mi jabi mi tajata dépassement mi wattan wadde mi wattan wadde bandiraabe badowo o nyingete o yawante dum tar ko jarabu ya Allah fewde makko kawol o wasa habte ko watta ko o wasa yurnitaade so yurnito gol ari galle ceeri gal ari galle soni jogori yaade wodan tam battilido o yenya hen fof so wodi battilido tan wadde nyasi dum yaha kono bandiraabe ko buri jaasti ana jogana tan jogana tan sa hebi te mi didi sordina te mi didi wonko nafata galle te mi der wonko nafata galle no gas wonko nafata wote yaw wadde galle rokkude no gas depas no gas wonto heedi chapan nay wonto heedi ko mbawda ko won du la yakalifullah nafsan illa wusaha ko mbawda non wiya ka ya wad ka wawa tandira matin akillaaji e nok e erdameje mel en dam woni kala kala en dam woni kala kala e tesu neddo en jukki en dam mun Allah jundam balde de so neddo en tadja en dam no biiru den ni Allah tadjam balde de yurmo miñira ko ma miñe ko biye won don